yeɓiyankoɓe Piindi TV suwa mawɗo debbo e gorko mo kala salminama salminago needi e salminago teddugal en ñaguima Allah laaɓɗo bawɗo towɗo waɗo ko welaɗo wela ene welira yo waɗanen jaam cellal kisal e ɓamtare yettuɗon onon yeɓiyankoɓe rewɓe e worɓe suwaɓe e mawɓe wonɓe ɗo e nder ndiɗo leydi ha e leyɗele goɗɗe on jettama jarnade Ibrahima Thiombane e Abouba to banggue caméra ji ɗi eɗen jooɗiɗo e musidɗo men Ganndo Diallo o natti wonde koɗo e galle he Ganndo Diallo derɗo laabi kewɗi jettatan jarnoɗen ummotoɗo haado campement ngue hoh gam arde hollide gandal mum ɗo e Gannde Baleebe ɗe mbiɗen jinnaɓe men mawɓe yaaɓe ɓe gollinoɓe ɗeɗo golle baɗɗe fayida ɗe fortoɓe jiiɗi bonnude wonen koɓe mbawa bonnude saabu ko Gannde fina tawa joguiɗo dalillaji mawɓe jeehiɓe tuɗɗima leppi leydi yalla suuɓe toon nanneɓe toon e aljanna heddiɓe sukaɓeɓe yo Allah hokkuɓe ɓoyde gandal ngal Ganndo Diallo a wayrama yeɗɗo assalamu aleykum warahmatullah waaleykum salam babam ceernam ceerno Abou on calminama min janggat e mon min janggat on calminama on juurama e ko adi konngol fof ko ñagade yaafuya gati haala wona hunde wemde no fewiri te kadi emin jogui hillifaɓe emin jogui mawniraɓe men emin jogui hen mamiraɓe babiraɓe wonɓe golle ɗe donc ardame hannde jowaɗo hannde wona waso wona hollirde hoore mum wona hollirde kañum kadi ɓuuri kadi kono mata tawa tan neɗɗo kala to Allah walma tan ina moƴƴi kadi kollide hay mbawa nafde hen woɓɓe donc ɗum hannde yewtere nde kala konngol mo wawi haalde ɗo si woodi konngol woodi mogol gaañi hen woni gollowo emo gollata foof emen ñaagui joomum yaafuya accan amen hakke accida amen e cukako sago Allah sago ma jaafoɗo noon minen komin supporteɓe équipe national tan hayso Angleterre fiminne hersanaki saabu kañɓe mbaɗi inventé football koɓe dañi ko ina saɗi dañi ɗum kadi ɓe meeɗa ɓalejo meeɗa fiideɓe e nder coupe du monde wadde minen min jaada Sénégal tan soɓe jaɗi min less mabɓe soɓe dawi min dow mabɓe en calmini Alaji Moussa Alaji Ousmane Dombo oɗo sadio ɗumon to Nouakchott leydi Mauritanie ko neɗɗo jeeyaɗo e galle he mo Gannde Baleebe hokki teddugal dokkuɗo Gannde Baleebe fadde Ganndo Diallo bandiraɓe heeɓe jewte ma koɓe ɓuuri heewa namnade koko fate koyte ko ɓaleɓe en seyɗaneji en ko wayno dabare walla korte ko nandi hen koyte dabare ko hol sifa dabareji ɗi ganduɗa ɓurɗi hulɓinade ɗi neɗɗo o haalanta haqqille mum wasa deeje walla hoto Allah ad so heeɓi neɗɗo tan tampin ɗum eyyi ceerno men Abou dabare taw ko idi konngol ngol e ngol firti gueɗe kewɗe ko ɗum firti dabare way tan kono mbiya no pamira e misal joni dabare no wawi wonde ko hunde bonde no wawi wonde hunde moƴƴere an wawi moƴƴude wawi bonde wawi bonde kono noppi ɗi kay gonande dabare mais joni noon yimɓe joni nannama hakkillaji yimɓe dabare tan woni hunde bonde hay waɗgol feere joni ittugol leɗɗe safra neɗɗo ko haɓɓugol dabare okka joom muɗum woni daɓoto tan wadde konngol daɓotoɗo o woni gollowo leɗɗo tan daɓotoɗo o gollo leɗɗo eyyi ani daɓotoɗo joni ene waɗa ko moƴƴi ene waɗa ko boni kono daɓotoɗo woni waɗawo dabare eyyi joni noon dabare mo kalten ɗo ene hannde woni dabare mo ganduɗa hoore ma mo foof nanggui o woni hunde ganduɗa hoore ma wawni bonnande bani adama yo dabare noon ko watte e neɗɗo no heewi te yimɓe men hewɓe hannde kadi woni minen sukaɓe hannde hewɓe no juumodira dabare e korte korte e dabare eyyi yimɓe hewɓe no jilindira ɗum sendan en ɗum sa dañi dabare e korte no serti no feewiri wona hay gotum korte woni golle ɓurɗe ɓawlude ɓurɗe bonde ko ceerno wawi wadde woni lommet wona gotum ni korte woni hunde ɓurɗe bonde si woni tigui ko korte tigui taw ko korte wona cakande taw ko korte tigui neɗɗo fiɗa waktuji tati o wurta ɗum taw ko korte tigui noon yo waktuji tati o wurta ɗum saw noon ko gorko no wawi wonde mum hakke yontere walla si heewi par ce que ko ƴiƴam yornata yo dabare noon woɓɓe hewɓe ne wiya ko dabare yaaɗo joni neɗɗo fiɗe nokku walla teppere nokke ñawa wiye ko korte taw ala taw ko dabare won ɗon ñawa no yaltina mburdi walla yaltina gilɗi en eko way noon taw wona piɗal korte taw ko dabare way noon woɓɓe neɗɗo haɓɓe dabare kadi jumum wonde e hoore musane tan saaha hoore musane mum tan no jumum wondi eyyi woɓɓe ne haɓɓa dabare kadi taw jomum ko reedu musandu wondata woɓɓe ne haɓɓe dabare arsike mum yoora ronka hebde hay batte eyyi woɓɓe ne haɓɓe dabare ronka hebde gorko woɓɓe ne haɓɓe dabare ronka hebde debbo neɗɗo darta hunde nokku waɓɓe dabare wasa hebde arsike o nanggue
donc dabare koye niveau ji ɗi fof wawi wonde bani adama guila tan e fuɗɗe koyɗe ha adde hoore e nder eko suuɗi eko feeñi fof neɗɗo ne waɗiɗe hen dabare te hande ɗum no heewi e gueɗe men ɗe seeɗa e no heewi e gueɗe men ɗe seeɗa wadde ɗum ɗo waade kono so gatta Gannde tubakoɓe ko missile no joguiɗo doole mum tolnoto beele no anti missile wayni beele anti cortane ala walla dabare eyyi no woodi wawde habtade ino woodi kam gandanɗa hoorema ino woodi kam yiɗa fof ino woodi ga ino woodi ga ko rendre ne e koye ko watta ko ƴettat ɗum eyo ino woodi ko neɗɗo heɓata kam korte yettotakomo dabare yettotakomo e koɗe wawi wonde fof par ce que nani neɗɗo tan haɓɓata dabare hay suguñan haɓɓa dabare neɗɗo par ce que suguña déjà ko neɗɗo quoi mais e suguñagal neɗɗo no jokke hen ha si joomum on kanima suguñagal e neɗɗagal ngal ni joomum ara e wanma hen gueɗe janfaji seeɗa eyo ɗum sago Allah sago ma ko fati affaire ɓalle ɓen seydneji en ne heewi luwal so ari Sénégal ɗo ne jogui diwanuji ɓe mbima ko ni way saaha ono yahoɓe guiɗen yahoɓe Mali walla Burkina Faso ɓe ɓe gadda sifaji goɗɗi ko fati seydneji walla ko fati jinneji ko nandi hen eyyi ko woni affaire jinne kam min Ganndo haalɗo min ala jinne min ala jinne wonde joom jinne weeɓande babao kono Sénégal noon joni joom jinneji no heewi weeɓe ko laaɓi jinneji en ne jogui halifa jinneji en ne jogui dawnoɓe jinneji en ne jogui hewɓe jinneji en jinne wona caahan jinne wona caahan saabi mbiɗa an ɗum awa ɗum dañde mataw ko jaɓande feñande kam taw kono aɗa jogui jortoma goɗɗo wawi ɗum dañde ala goɗɗo wawi dañde jinne kay par ce que mi joom jinneji gasta ko ɗum ɗo mawɗo men goto an kam wona ɗum o waktu oto ni wak jamma gonɗen ɗo mi ala taw jinne kono noon somi heeɓi miɗi yiiɗi kono mi noddata ɗum ara gandal jinneji beele ko jinneji jangguinta neɗɗo walla ko neɗɗo janggata janggina gandal jinneji eyyi aɗa wawi heɓde joni comme minen golle amen ɗeɗo ɗe mbatta ɗe minen aɗa wawi joɓde heɓde bagage uji ɗi gollirta taw ko jinneji feñonno yimɓe okkiɓe ɓe gollira ɓe humtira haajuji kono ɗum firtani an ka joom jinne aɗa jogui noon bagage uji muɗum mbawɗa gollirde cafrita yanɗo jinne cafra ɗum waɗa hunde fof kono an ala jinne mbiɗa jogui mawɗo amen goto elde rumo yafomo wi omo wiya fali konoloma kono mo jeeya hedde wasoron o wi joni joom jinneji heewi on noon ko joom jinneji ɗi jogi jinneji ɗi jogui noon o wi neɗɗo kala ko mbawɗa wadde si jinne feeñanima hen anno foof andat a heeɓi jinne te jinne feeñanima hen jinne goto tan de sa heeɓi ɗum o feeñanima hen tan anno foof andat an a heeɓi jinne anda wona caahan par ce que jinne na hunde kecce eɗen jeeya enen joni enen fulɓe joni ɗi mbiyan noon nden gotte manda holno mbiyatan kuumen eyyi kuumen so okki neɗɗo ɓoggol tan jomum heɓat nayi ha anna heɓat nayi ha heewa i ɗum ɗon tan an hakkumal kuumen okkima ɓoggol tan mi mabɓi kuumen mi heeɓi kuumen o jegge nagga mum an heeɓi jawdi anna fof andi surtout noon sa heeɓi en ko timmi uññere jinne ceerno a haƴata Sénégal nde joni gaga no fulɓe mbiyata ni rentade ɓoye safrade a haali dabare a haali korte a haali goɗɗum neɗɗo sagata gonɗo e cagatagal muɗum tinani hay batte ko muusa e ɓandu muɗum so yiiɗi waɗanede kono hatto dabare holno waɗirta ɗum mi faman namdal ngal gonɗo e dabare ina wawi safrade mo suwa heɓde yiiɗa ɗum heɓa ɗum ene wawi rentade eyyi joomum no heɓde ñawdole siko ko loote siko ko haɓɓe eyyi joomum no heɓde ñawdole ko jogo ganduɗa hoorema korto ala e mum gueɗal dabare ala e mum gueɗal jinne ala e mum gueɗal hunde ko bon koye guite bonɗe fof ala e mum gueɗal tampinta ɗum walla ala e mum gueɗal ala e mum gueɗal wonande bawol eyyi sono sa wima somi ñawdima sen maldanaka ko lebbi nayyi sen maldanama ha saba nagam o musidɗo goto maldane nde tan noon ha baɗo ɓoyi eyyi en tout cas pour affaire leɗɗe ɓay ko yimɓe haaldu gonga wona fenade siko affaire leɗɗe mi anda noon affaire inde Allah kam no fewiri siko affaire leɗɗe ina woodi looɗe goɗɗe ko hitande fof hitande neɗɗo o lotto ɗum hitande fof neɗɗo lotto manam ñaasso ɓandu hitande eyyi yo no woodi looɗe goɗɗe ko duuɓi tati no woodi looɗe goɗɗe ko duuɓi jeeɗiɗi eyyi no woodi looɗe goɗɗe hitande duuɓi jeeɗiɗi neɗɗo ko laaw goto petloto ɗum so lori mum laabi ɗi joomum no wawi hangede walla heddo hen ɗum no woodi manam sa lori mum ɗon ko haali duuɓi jeeɗiɗi artoji kadi mbatta ɗum renouvelé kadi eyyo ɗum no woodi kono wiigol tan neɗɗo a lootamo tan ha abadan da iman ñawnogal si ɓoyi tan ngal fusadde gati aɗa wawi rewta fotani rewde malla mbaɗa ka fotani wadde donc malla wadda leɗɗe goɗɗe a fotani ya par ce que leɗɗe goɗɗe yadata eyyi ɗum waɗi yaagol seeɗa ɓe hoɓini ko hunde hulɓinide seeɗa
ngata yaade ceerno kaari njaha ceerno kaari tan okkuma ɗeelal leɗɗe okkuma ɗeelal leɗɗe taw leɗɗe jaadata après haɗama wontande haɗe mum wontande uditare wontan ma kaɓɓol eyo par ce que leɗɗe jaadata jaadata quoi wadde heewi neɗɗo hokkuma lekki wima mbiya ɗum beele no wayade lekki gotki o wima kin holno ko wayi sa sino anda beele ko walla ko ɓalewal sa haali ko waddata hen ko tan mbiya lekki ki waddata koye leydi jeer waddata koye leydi juma waddata koye leydi nagam noon walla condi kanko tan o wima ina yaada walla yaata eyyi ɗum no wawi wonde ina wawi wonde kadi taw wona affaire danode ɓalewal ni foof no wawi wonde danewal mais comme joni e misal mi hokkuma ɓe mbima joni bani e misal quoi mbiyan ko woodi bani yadata e ɗooki kono noon a hebde looɗe bani taw ko danewal looɗe ɗooki taw ko danewal kono noon leɗɗe woni jaadani hayso ko daneje kadi ɗe jaadani a heɓe joni e jardin joni e jardin e misal remoɓe jardin ɓe joni ɓe wima soble waddatake e misal kaane par ce que ɗi jaadani oɗa ko posone e oɗa ɗi jaadani eyo ko noon wayi comme ɗo joni yaroɓe sangara minen nde ɓe gonno sukaɓe mbiyami sika yaro sangara joni wota yar kosam ko yo e voilà yaadani quoi par ce que ko gueɗe hono mum aɗa yaadani ɗum waɗi tout le temps neɗɗo il faut kadi ɓe wadda hakkille kadi leɗɗe ɓe lortoɗe kadi ɗum noon no moƴƴi hen te en plus no wuuri ko heewi ko yawi bonde ñawnogal bon ɗum ɗon noon mi welani haalde radio par ce que haalat goɗɗo ƴetta ɗum yaha bonde ñawnogal neɗɗo mum no woodi mi yi diwan salumo mi sifo nokku yiɗo ten jawen fulɓe en dow muɗum ndofan lagem mawɓe no toon soɓe dokkuma aɗa looto walla ɗo o ɓe mbiya ko kala ñamdogal ngal jiɗɗa hutorade ya haɓɓita ha laaɓa sabu so lekki ɓe mbi ɗum ngal boni fusat beele aɗa jogui ɗen eyyi ɗum fusat ñawdole ɗum ɗon moƴƴani aɗa jogui ɗen ñawdole eyyi ɗum moƴƴani mbi beele aɗa jogui ɗum an ɗum moƴƴani galle kono moƴƴani ɗum ɗon moƴƴani eyyi ko haalama eyyi par ce que wona goɗɗum wona hay woɗɗani ni leɗɗe goɗɗum ɗo ni sere men ɗo no galleji men eɗen ñama ɗum ñande fof eɗen ñama ñande fof ñande e ceeb mo ñameten o maafe ɗe ñameten leggal ngal eɗen mbadda ɗum hen e wallahi l azim te ngal wawi bonde ñonogal ko yaawi ñawgal ma ko ngal moƴƴi fof si waɗi pat sisi townaki mo mbi toon townaki onon townaki mbi toon de townaki leggal townaki ngal ɗon leggal ɗon si mimi ñonogal ko ngal wawi tidde fof ngal fusat kono noon ani sa haali ina leggal ngal ɗo joni a anda goɗɗo ko intention hombo jogui aɗa wawi haalde joni taw neɗɗo ɓi bamma ko nan ɗon walla yiɗi bonnade neɗɗo o walla debbo goɗɗo nangude gorko mo ronki nawde gorko ko ñawdiɗo yaha ndaara ngal leggal waɗa fuus ñawdal ɗe pour heɓa o nanguiramo eyo ɗum wayi haalde inde ngal leggal ɗo moƴƴani kono kam enen foof eɗen gandi ngal ɗo Ganndo kampama min mi yahani galle ma mi anda ɗo gonɗa kono yiyanɗoɓe no pintide jana gasa ɓeɗen mbiya ko ɓuura safu ko kalɗaɗo joni ko te enen ɗo e Sénégal banggue men o en kewan wadde mbiɗa koko jata diwan Gambi ko walla Guinée walla Casamance ko janguɗa toon ngal gandal eyyi min kam affaire ngal ɗo affaire jinne en sukuñaɓe en ɗum mi jangui ɗum ko Guinée eyyi Conakry mi jangui ɗum ɗon mi janguina ceernom no wuuri mbiɗi ñagonomo Allah judde balɗe cellal e kisal eyyi Allah wonnamo jaam no fewiri omo wuuri omo selli donc kanko jangguini kam ɗum ɗon ko haalande min to woni e Guinée eyyi kanko woni ko hedde kankan eyyi ɗo ko ladde noon ko wano woɗɗi seeɗa eyyi ko guure ladde eyyi to no woni kono noon mbiɗa heewi seeɗa ɓe jangguiɓe kawna hoore ma nenoɗɗami ngol ɗo lawol mbiɗa ɗoɗa tuunude mbimi mbarinandema mbiɗa ko Guinée janda wadde koto makko janda eyyi mi yaha toon juurade eyyi salminde eyyi yaha toon wadde golle galle seeɗa wadde toon ko ɗeɗo golle ɓuuri wawde wonde toon saabu hay yimɓe wonɓe ɗo ɓe mbiya ummotoɓe toon ɓe sa wadde mabɓe ko ni eɓe jogui ɗe gande wadde ɗe gande tan ɓuuri wawde jangguede eyyi kamɓe kam ɓe ɓuuri wawi janguinde ko korte dabare comme ko gandal ngal e ngal heewi quoi andi goto fof tan eto yaari eyo gandal ngal eno heewi ha ɓurti e ngal yaaji gandal ngal way tan ko état toɓɓere wotere ni tan mbaɗa e nder maayo batte ɓeydanta maayo ngo te batte kadi ɓustanta ɗum kamɓe no haldande Allah kam yo golla gande kewɗe affaire aji jinneji affaire aji sukuñaɓe dabare korte gueɗe bonɗe e wandana hoore ma ko moƴƴere kadi affaire jawdi arsike ɓuural udditade nanngol gorko waɗa gueɗe kewɗe hedde noon neɗɗo o koto gandal ma tolni hen tan e tolnaki hen eyyi ko ɗum woni hen oɗon jeeɓa yawo Piindi TV ɗo e Dakar lamogo leydi Sénégal almas Ibou Thiombane Abouba jogui caméra ji ɗi koɗo men ko Ganndo Diallo mo kampama ngue ho Ganndo garten koye sifa mo ganduɗa ina wawi tawa haalan ɗum ne heewi wiyede ummotoɓe toon ɓe ene heewi ɓe gona e galle ɓe gaya tan debbo e way mabɓe walla ɓiɗɗo e way mabɓe ɓe jaada e muɗum ɓe pandina ɓe jaada hen
ko jabornaɓe en eyyi haaldande Allah kam ɓay wona mi fen min kam mi yaani ɗum quoi ala mi wurani ɗo Sénégal eyyi kono kam Sénégal eyyi kono kam yimɓe no kuli wiide sa fof nawi e neɗɗo majji ko ummiɗo Guinée ko ummiɗo Gambie ko ummiɗo ine woodi noddimo tan yaade e makko tan o majji ɗum no woodi andi woɓɓe joni no wona e galle ɗum ɗon kam ko no wona e galle awa yiɗa hen debbo kanko e debbo ɓe jiɗidira walla wasi kanko yiɗa debbo tan o waɗa jikkuji makko babaɓe o haɓɓa debbo o eyyi debbo yiɗamo awa ha waktu yawol makko yon noon eyyi awa ko wi debbo fof ko ɗum ɗon tan wawi yettude eyyi no woodi ko mbatta neɗɗo ni way comme no kangal ni tan eyyi ara okka jomum junngo ɗum eɗi ñaña fof ara okka neɗɗo junngo tan wiyanade bitig ma dokka kam jooɗi makko walla mbiya ɗum dokka ɗum junngo mbiya ɗum portable ma ngal eyyi mi an totta voilà ko noon tan joomum a waɗimo a nawi hakkille han kadi wona sago makko woni wona ha yetto han kadi on kadi gasi o wawrutade a yiɗi ɗum jangguete walla jangi ɗum walla nanata ɗum mbiɗa andi huuɗo kono mi watta ɗum mi watta ɗum ɗon ala mbin ko beele a yiiɗo ɗum jangguete eyyi ɗum mi jangi ɗum ɗon ɗum kam mi nanani ɗum mi yimi kam mi jangi ɗum ɗon a yiɗi ɗum o jangi ɗum mi jangi ɗum eyyi ɗum ɗon mi jangi ɗum miɗo yawi wadde ɗum kono mi watta ɗum a wawi ɗum kono watta ɗum joni ko sabi ma janguɗa te a watta ala gandal yawnaki a andani keɓata hen haaju wadde ko taw mi watta eyyi andi gandal kam a janggat neɗɗo so arema hunde tan a janggat tan gandal tawi ko ka anda janggo mofta waɗa fankanta eyyi a anda ñande haajuma arta hen hay korte no jangge aɗa mofta korte ɗo aɗa wawi nder ɗo korte mofta nder ɗo kono noon a hutortako ɗum wona kono noon a anda ñande holnden kawrata ibamma holluma kanko gorko awa o hollima do wima ka gorko deƴƴa jooɗa korte ma walla portali yo gongol hay so ibama kam no somo portali yo gongol yawma yaɓuma wen yaw no ɗum kewe leydi ko eyyo anne kadi guitta ko joguiɗa ko walla mo wona gorko mbaɗamo kaptoɗa ɗum eyyi piɗamo toon to banggue janggude ɗum toon beele yoɓete e holko yoɓete e hol dumunaji ɗum namni janggude ɗo Gannde ɗe kalde gandal kam sottaki mi anda gandal to hoɓɓe ay mi jangi école ɗon kam aɗa école privé jaaha jooɓa inscription to gandal sottaki kono noon sa yiiɗi hebde gueɗe goɗɗe nen toon comme ko matériel ji goɗɗi gollirteɗi eyyi ɗon aɗa ari joomum hande wiye oɗo ko ceerno Abou Golte ngal ɗo ñawnogal ɗo jaaha to makko wima ngal ɗo gollirgal ɗo mi gollirta ɗum ko ngaari walla mi gollirta ɗum ko mbeewa e jertoɗe 5 e goro sappo e simme awa ngara dokam ɗum ɗon ɗum ko kanko gollirta ɗum ɗon par ce que minen ñawdel amen ɗe komin gollirta ko seeɗa koye andi koye gueɗe jinneji goto fof emo feeñe simme en hay won jarameji en hay won eyyi no simme ko goro sappo comme ça nanga almudagal joni neɗɗo joni no gandirmi min o ko goro sappo e simme longeteɗo e simme longeteɗo eyyi ɗum woni teddugal par ce que eyyi ko ɗum woni teddugal wona kalis okka bambaranke mawɗo bambaranke okkamo goro sappo e simme ɓuuri laabi temedde okkamo milliard eyyi joni noon gara heddi ko noon joɗɗa jangga eyyi aɗa rema aɗa waɗa goɗɗume aɗa gollna ceerno ma aɗa wannamo hunde wonde voilà hande ñande o accitma foof aɗa wawi yaade gafata galle bamma sa yiiɗi kono ɗum tawan a fuɗɗa he golle hay sa golli kanko jeeyi jawdi sona ko itto okkuma hen a jeeya min ha hande somi yeehi hande galle ceerno mi unat mi tenoyat ha hande to gommi ɗo hande hay ko meeɗo ko mi tenoyi leɗɗe mi soppi waɗi hunde foof eyyi sa ala barke jinna ala barke ceerno ko golɗa fo hay siɗi heeɓa gandal andagal fof awa heɓde hen wone nowɗe diwan nokkuji ɗo te julken ɗayan kujulen ɗayan gueloɗen wisus en gaɓugal lolol fay yesso ha woɗɗoyi en jii yimɓe nan toon so mawɓe haaɓoɓe ɓe laawimaɓe paye hay jomum ɓonto ko paɗe weñodira paɗe ɗe koyngal ñamal ngal naata e faɗa nono naata e ñamal aɗa faami ɗum eyyi gandal on kam ɗum halden Allah mi famani ɗum no fewiri eyyi ɗum ɗo mi famani so tawi tan hay gonga tan batta tan hande ko hay so jomum ene ɓoota paɗe weñodirta paɗe ɗe hande enen fulɓe ɗen keewi kaɓorɗe fulɓe no fulɓe tigi fulɓe ko worɓe quoi eyyi fulɓe ko worɓe kono noon joni gueɗe kewɗe o paama Ganndo yewtere mon koye woɗɗoyde hol konngol mbiyata sukaɓe hono moɗon jiiɗo ko jiiɗa ko ɗeɗo Gannde no golla ko gollata ko sahaɓe mbima ɗe Gannde dagaki ɗe moƴƴani goppen ɗeɗo Gannde wona Gannde pewɗe sa woppi ko ma ko a nangui a heɓata ko goɗɗo ko ta perdi ko ma ko a woppi ko joguiɗa ko tawɗa ko a woppi ɗum a jokki ko goɗɗo ko heɓata ko jiɗɗa toon ko foof ta ana perdi ko wonno ga ko donc ɗum bonnani diine bani adama
bonnani rewgol neɗɗo Allah par ce que minen koye mbatta ko min mbarani neɗɗo min mi fittani fiɗa neɗɗo korte mi haɓɓani neɗɗo dabare bonɗo min ko so neɗɗo wonde jinne omo luukamo yanamo doga mi saframo sella neɗɗo wonde dabare mi saframo sella neɗɗo wonde ñamminol reedu mi tutnomo itta ñamminol ngol neɗɗo wonde koyɗe ɓuutoje mi itta ɗum neɗɗo wonde paralyse mi itta ɗum neɗɗo wonde hoore musande mi safra eyo neɗɗo wondude keesi musanki mi safra ɗum galle nena fusa waɗa feere galle o hawrta galle dabare ubba e galle mbaɗa ɗon mi itta dabare o a yiɗi ko rende galle ma yimɓe bonɓe mbaɗa mi gollama dabareji ma galle ma rende yimɓe bonɓe donc minen ko ɗum ɓe mbatta ɓe mbaɗani ɓe mbarani bani adama men hay neɗɗo men gondini min hay yiɗo kam andarnami kaɓeteɗo Ganndo nokku mo gonɗa o ko nokku kewɗo fitnaji e hareji guyka nayi ƴetti jaafoɗami ngeefo e diwan ko nokku mettuɗo wonde hannde beele sa fof ala awaɓe ma tan ne coggi nagge mbiya wallu mine lappetaki wallu mine habtanagam wallu habtanagam lappetaki kam ɗum kam ko ñawnere gorko lappetakeji no woodi ganduɗa hoore ma neɗɗo yimmenta junggo e fawi maɗa jamdi affaire jamdi no woodi ɗum ɗon ko Gannde ganduɗa hoore ma ko jangguete gillaw gati annono ko jutteppere eyo affaire aji guyka en mbaɗa e galle ma bani adama arta ha wujja ɗon hunde ɗum noon fof ko gueɗe goɗɗe Ganndo Diallo a jarama saaha o won koye gasde nder seenoɓe jenggataɓe eɓe jaaɗaɓe hol tan ɗo ganduɗa no ɓuranma suwa ñande foof aɗa softa yaade e muɗum yaade e nokku o e mawɗo o e saaha o taw ko on ɓuɗɗa wawde hebde gandal mumen o nokku min kam ko ceernam tan jangguino kam o on kam ko sehilam ko babam te kadi mo halfini kam mo halfini kam ko weeɓani ko pullo ala maninka ko pullo wasolon quoi woni wasolon guine kamɓe ko ɓe mais ko après maninkaɓe comme toɓe jooɗi ɗo ko maninkare nde haalte eyyi on kam vraiment on ala ko jarnani kam gati mo halfini kam ko weeɓani mo halfini kam looɗe moƴƴe halfini kam londe wotere londe sana kanko sana min ala gorko joyini ko jawdi ma keɓirɗa walla ko newade ma walla ko netade jawdi heɓata ɗum jawdi heɓata ɗum omo jogui sukaɓe beele janggoto Allah wat so dole nokki dole keɓɓo eyyi mo jogui sukaɓe tokoso ɗuwan o kam londe noon tokoso kanko mawɗo kono o yawani resde o yawani dañi worɓe nden tigui tigui yawata resde sa wawata haɓede quoi eyyi gorko siɗi haɓe tan wata heɓ ɓesngu gorko so heɓ ɓesngu tan wawa ka haɓede hankkadi a wata hollirde goragu maɗa Ganndo holli konngol panta e yeɓiyankoɓe Piindi TV ɓe ngannduɗa sa fof onon oɗon ndewa ɗo yimɓe mbaɗa commentaire uji ene kaala ene ceerto wooda kadi aaɓe moon wooda kadi nodduɓe amen no namno amen hol konngol panta e almuma ɓe ngannduɗa no koolima jamma e ñalawma suba e kiiɗe haaji fof mo dañi ko an tottata eyyi miɗi ko idde fof d'abord miɗi ƴetta Allah miɗi ñaganoɓe jaam e cellal e kisal gati kadi yiide suka baɗon amni min kom suka hoolo kam haalna kam alhaaliji muɗum na hunde wemde kono noon ko Allah jogi ko jogi ko tan halfinta ɗum bani adama min kadi ko mbawmi wiideɓe tan ko ñaganade ɓe Allah o wanna ɓe jaam o wanna ɓe kisal o wanna ɓe ɓuural nodduɗo kam emo noddani kam fof mi ñagano joomum jaam e cellal e kisal e ɓuural Allah wanna ɓe ɓuural kewgal e ko sakkitina ko ñagade yaafoya ha hande gati ɗo Piindi TV seere mawɓe ne rewa ɗo wona ɓurde ɓe gandal ɓe arani ɗo kadi wona ɓurde ɓe gandal kadi ko minen woni ɓurɓe famɗude hen gandal ɓe kono noon ko ñagade ɓe yaafuya tan ɓe goppa amen hakke juuɗe amen ɗinno caggal emen ñagoɓe yaafuya ɗum woni sago Allah sago moɗon no jaam ma wonde min gari min ƴeewa Abou en a Ibou Thiombane en min tawa ma toon min ƴeewa suundu min ƴeewa no gollorte moɗon de ɓe coftan no feewi Abou nan dimbi no howato kam eɓe coftan no feewi siftinde bandaɓe tan ko Ganndo Diallo mo campement Ngeefo kanko woni koɗo men hannde wona koɗo ɓoyarde galle he en jettimo jarnima momo en jetti Alaji Moussa Alaji Ousmane Dombo en mbiɗo saha joni namdotoɓe mo ɓe omo Nouakchott kanko Moussa Ousmane Dombo ko neɗɗo e galle he omo Nouakchott bandaɓe namdotoɓe ɓe yoɓe ɗaɓɓitmo toon ko toon woni en ñaganima momo lawol jaam e kisal ɓamtare ko wona ɗum ko joni mboɗo hersina mbinomi ni hay Sénégal fiyama min ɓandam Moussa ni saabu piiɗomi o hersinaki ko leydi Angleterre Sénégal mboɗo jegganum ɗo min président Macky Sall Macky ardinoɓe tottiɓe ha timmi minne mi ardinaɓe koye mabɓe jadanni ko ɗo ka tan ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi